Musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko janngi men wowki kin ka janngol ɗi bindi meɗen, Adlam Pular. Wona ɗi janngeede nokkel ɗin fof fewndo ɗo, haray ko ɗin ɗon woni e jokkaade ɗo, sabu haray jama on ɗaɓɓirino en wonde en jannuɓe ka internet, kañum bindi ɗin. Ko ɗum haray jooni vidéo ji ɗi, bindi ɗin no waɗa ka YouTube wonɗo o jooni kala ko hikkore nder aduna Allah mo waawi janngude e saayi nde o heɓi, tan wo haray mo waawi ɗi janngude. Haray noon no gelorɗon noon, ɗi bindi ɗo mokobaaɓe aslimtotooɓe no mokobaaɓe ɓe goɗɗo wata kontude nder aduna Allah on no sembini ɗi bindi, tawata ko yimɓe hooloraaɓe e gannde. Haray noon woɓɓe ɓen no Angola, woɓɓe ɓen no Amérique, woɓɓe ɓen no Saudi Arabia, woɓɓe ɓen no Guinée, woɓɓe no Nigeria, woɓɓe no Niger, woɓɓe no Cameroun, haray woɓɓe kadi no Dubai, woɓɓe kadi haray no Portugal, woɓɓe kadi, no telen Europe on, haray continent ji ɗin fof haray e nder aduna Allah on no woodi mokobaaɓe haray ko hooloraaɓe e gannde, hara no sembini ɗi bindi. Woɓɓe ɓen taway ko jannguɓe haa doctorat, haa hendi doctorat mum on, haray ɓe sembini ɗi bindi. Fii honɗum ɓee ɗo fof sembinirani ɗi bindi? Ko tawde hakkille maɓɓe ɗen no jonni wonde ɓantagol ɗi bindi ɗo ko ɓantagol leñol meɗen ngol, haray ko ɓantagol meɗen. Haray ko ɗum woni sabu ko ɓe sembini ɗi bindi. Haray noon no haani kala pullo ko hikkori nde o janngata ɗi bindi, o faama ɗi, o annda ko soomi e majji, o annda tigi tigi ɗi bindi. Sabu si a janngi, si a janngaali huunde, a waawataa nde ñaawude. Ko si a anndi huunde, si waawa nde ñaawude. Jooni noon, haray en alaa juutinde yewtere, haray si ko ɗum Allah muuyi, hannde en lannay kañum deftere baa nden. Deftere baa nden, haray en fuɗɗinoke gila ka alkulal aranal, en janngiri alkule ɗen gootal gootal, kalfe ɗen gootal gootal, haray en wii kalfe ɗen ko ɗe 28. Jooni noon, haray hannde ko kalfe tati sakkitorooje ɗen heddii ɗo, ko ña kañum e tu e ŋa. Haray ko ɗen ɗon woni ɗen janngude. Janngin ña, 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 ñaakil, ñaariiru, ña, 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 ña. Ña, ñe, ñi, ño, ñu, ñaa, ñee, ñii, ñoo, ñuu, ñaŋ, ñeŋ, ñiŋ, ñoŋ, ñuŋ, ñale, ñalorma, ñaari, ñande, ñalɗi, ñeele, ñeññe, ñiiri, ñolu, ñoggo, ñaaki ɗin weedii e hoore ñeññehi kin ka nder, ka nder hoggo ñara en. Ñaariiru ñara ndun no aatude fii ko ndu ñaama, fii ko ndu ñaama. Ñara yahuno ñalloore ka Salimatu. Janngin tu, tu, tu. O winndirte ni, o winndirte ni, o winndirte ni. Ka tokkindirgol ko ni o ɓurate winndireede, ni yiɗon ɗo ni. Tugihi, totiiru, tu, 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 tu. Ta, te, ti, to, tu, taa, tee, tii, too, tuu, taŋ, teŋ, tiŋ, toŋ, toŋ, tuŋ, tata, tayre, talki, tamba, teñe. O wattina yila ɗo moƴƴa. O anndi ɗe kalfe ɗo mi yettuno ko en alkule toniyankooje ɗen si ari, nuunu ari ɓaawo majje, haray nuunu on waylete miimu. Alkule toniyankooje ɗen ko baa e paa e miimu, e baa pe miimu e ɓa. Haray ko ɗe ɗon alkule toniyankooje ɗen. Ɗe alkule ɗo, si ɗe ari, miimu ari ɓaawo majje, nuunu ari ɓaawo majje, nuunu on o waylitete miimu, o windir, aray ko windugo ko miimu o windete. Ɗum noon ko so tawi hara ko e ɗe konngol gootol ɗe woni, hara na konnguɗi ɗiɗi ko ɗum ɗon janngoya fii ɗum ɗo, inchallahu. Teñe, tete, tigaare, toti, tugi, tuundi, Tamba ko ekke koojo moodi tafsiiru tawya e Tamba ko geɗaljo moodi tala telimile. Kono non Tamba anndaa telimile e wonaa ton o dañaa. On yi'i binndi ɗin, a winnday no faalirɗaa wo jannga, tawa no foti no yooɗi e ɗemngal Pular ngal. Janngin ŋa, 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 ŋannawol. Wattina yila, oɗo no serti e qa fof ngoy. Qa e ŋa no serti. On yi'i, buy haray ukkindiray mo, no serti moƴƴa non. Oɗo kadi Arabu, ɗemngal Arabu ngal maraama, français kadi e ma anglais alaa oɗo, ko Pular on mari oɗo. Ŋa, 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 ŋannawol. Ŋa, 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 ŋe, ŋi, ŋo, ŋu, ŋa, ŋe, ŋi, ŋo, ŋu. Ŋan, ŋen, ŋin, ŋon, ŋun, ŋari, ŋakkere, ŋannande, ŋeŋeeru, ŋeƴƴo, ŋermo, ŋorre, ŋowre, ŋelde, ŋoŋugol, ŋuuro, hanki, sori, soodoranno, ɓeyngu wakko, ŋannaaji ɗiɗi. Baylo ko tigooho ŋannaaji ka jaaƴorde mawnde Madiina e genndo hakko ko tafoowo ŋannaaji e mulle. Haray musiɓɓe julɓe tentuɓe, en timmini e kañum janngin adla mon, en janngi alkule ɗen 28. Haray ko kanje ni en fuɗɗino wiɗen alkulal aranal ngal ko alifu, daali, laamu, miimu, baa, siññiiƴe, pe, ɓe, raa, e, fa, i, o, ɗa, ƴe, waawu, nuunu, kaafu, ya, u, jiimu, ci, ha, kaafu, ga, ña, tu, ŋa. Haray ko alkule ɗen ni ko ɗe 28. Ɗe alkule ɗo si woni a waawi ɗe winndude, a maanditike ɗe no ɗe winndirtee non, a hunjike ɗe ka hoore, a winndiray ɗe kala ko faalaɗaa e ɗemngal Pular. Kala ko faalaɗaa e ɗemngal Pular. A hatonjinaa e huunde hannde kay sinaa ɗum ɗo, haray ko a eto waawaaɗe, waawaaɗe kadi winndugol. Seede mum en jonnay misal, wano deftere nden ga, jimɗi Pular buy no waɗa ga, hara en janngay ɗo jimɗol gootol, e raɓɓinɗi ɗo ɗen, en alaa janngo jimɗi ɗin fof, kono en janngay ɗo tun jimɗol gootol. Wano ngol jimɗol ɗo, so en ndaari ɗo jooni, ewnaandu siɗɗo ma. Musiɗɗo nooto ewnaandu siɗɗo ma. Aru jannga winnda e haala ma. Wota wullir alkule 28 ma. Sinuwaajo o e guluuje alkule mum hino fennu ma. Dimɗe yangi e tampere ma ko fii nafoore iwdi ma. Wakkilo jeyeɗaa e yimɓe yonta ma, sabu ko miijooji soomiiɗi e haqqille ma. On yii binndi ɗin haray a janngay kala ko faalɗaa, kono en alaa juutinde ɓaa haray ko anndingol on tun wonde binndi ɗin haray musiɓɓe julɓe mo kala no nodda e wallitagol binndi ɗin. Jooni haray musiɓɓe julɓe ngari haa ɗo. Wassalamu aleykum wa.